cuci sotu ibu bisa saras pakai saras sabun dengan alis sakit uki alabat ilam japor sakit buah lo dunia sejak amat akan hasil mai sonda jamar akan hasil no mai fugelun fufuli barogal barot alibun abad ali kanku bunni kaibar kanku bunni hunai uki sirat utumi modal kat uki misar benda lara makat Ufisi hai perdahan yang lalu wiki Soko ufini Omu luka-luka ngomorun Omu haca-haca ngucium Omu ndaran-ndar si malai Wai ino nomba adin ni Andi saya laro kesalubat Omu nda salah pertanya ama Andi medi wadda sawa di sanganya lada lada kiem di motos Kono dono kota ada maise di mantri Samba demba ali mutar Andi laam di julbe meedi jooda de ndir sik Oma naadi lista kar jam Ha ila la wahidun tellina e mako Bisu kono mako fini wato bendawru funna ke sa bendawri funna e be kawra e gorko goto gorko tuban so e wiye be tumna gorko bamaranke o folat Fini suka kau wiye leni wiina Omo wonde veleden ardoren sire baaten chamal chamanguma ali hamma bakal de dadde sanya lel jamba gile champari la Via angele ni veleni vi mona Uson dawri hande bangi funnaange odon kawra to ne gorko bamaranke o tubaane o to mbiye odon tubnam Sabi mi hoydi han kende lista kar onon temede tati futan kobbe onon temede tati hore kum de gorko goto ni riyo don non welay ne ndari mo jadi wimo ey de dimaji fini di kabba de jamani banni funnande welendi wi e futa be mo nam o ngande koy lambe julbe na tigi de listaka de di hol ko haali o hoydi han eden kabe gorko goto bamaran ken riyo ma taw lambe julbe anda ndewru de ne mudum koy den data ali janna kono so wona fellude diine kanko goto suusa falade en saka gorko goto ne diwa enene aduna e on kay jibinak hanka dia non futa kanko ne hoy so mo yeli Dakar ne goto wi kay hoy di gorko goto ne wawi en rimde on ala keesi le de ko gorko bamaranke goto ene burene funnaande sebu on bo wi'e sinni mala samba on bo wonde na non ni juula ne hora kono kanko sinni mala samba ko Nana hore mun jeya ko nder sibu Safo nana yabo sindin wala samba o yabo nana Wey mo bidi yi yaade ngilu sibu Bidi yaade yi jinna ba Sindin wala samba yabo nana o yabo nana mo yaata sibu mi yida wonde sibu be mi yida yide wonde tonbe Nana yabo daw gom Tayi yabi mi yaata sibu Wonno ajulata a horata ara andi soko mi yehi soko mi tawi ton worbe rimbe be jangobe salatil fatiha roko de laftu di joyi e be kora e be chakko e be muddo ara teddi gata yara na sayari fi kanko ben tawa walla sayi di kadam ya de sik kono nyane njami ton fo baawa de ba alla sudu malaaji dew gala ko ne men tadap ton non sindi ngol samandara mo jala deke nyane lambe julbe wi soke kawre bamaranke goto ko to be jane mum nyane mudum kanko sindi mala samba o yamiri nana yo ya jiddu sikku ko dene wati ndimangu nana ne wati ciwi o mo bun sedu men der yolle hawo so ni te me de tali putti futan ko be ngara le ne nar dore en sire baase umure tawa don ngel shogi donde e mamudu ali buri ndiyen habe choyini gorko oone ara ene bundire debbo don non wele ndemo welani lutade o wi e fuuta fuutan ko be mbimo nam o tay ko hala Allah de koydo lambe julbe gol nandi o wi no de den kawray gorko goto gorko nena ara ne wonde debbo yo taw ko o ya Allah ya hat hande tan haaji ma di baje njogundi kanko sindi ngol samba o nandi tal talol o wuccide fuutan ko be fuutan ko be nangi tal tal di temede tati ndi mamudi kuccide sindi ngol sam don non welende ko welalu tade di da salam aleikum debbo hebi ci wi ma aleikum assalam sindi ngol samba jabaati o salmini debbo haado sadi haadi debbo salmitim o yima banam debbo yi naam o wi an mate jom mo gorko mo gonduda o mate o salmita ko yimbo wi o do nanata fulaa o hol ko wono wi ko bamaran
koy bu dum non an ka fullo hor ko sinndondir ma e bamaranki koy mo banam gor ko dew kal ko hoddir o do ko jom galla koy ko jom galle ma koy wallahi ko jom galla koy koy jom galle ma o ni juula o wi tinno wata halan ba halan juula o yida halane de halbi ton non sibbi mala sammalani nana wi nana ko koy ma foy fo koy ko be kalu hay hunde be kala gele ni wi nana o wi nam o wi tinno ko kalan ma kala nanti na jom galle o nanti na mo hawna koy mbi a jom galle ma o wi sibbi mala samba fule fi akko ayya tanide o wi ma ya jur ayya su o wi ma ya ho o wi ni ma su o wi sa julan ande mina sisa ka faka o joni joni be nanguma be mbar ma sare wani allah bajo ndari nana on ndari fulu beu jet o wi nana fula ceni a borami o wi on to jurdon bana men worbo o wi mbi am ko segu min ngi o wi aha biye laabe julbe mako yowa o wi wallahi o wi tay ko non onon gon yimbe laabe julbe o wi aha o ya fu fula ceema o wi on ete su o wi on horan ete salli o wi on julani ete su tigi fe o yida koro ete salli tigi fe o wi o yi a julowo o wi tay won ko mbawta ne makko mboni non non welene ndari futan ko be jali won yobba maran indi ma aha o wi dukken bo joni joni ha won fa jinnere kollen bako kefere holle fe ko gilaw mayani o wi nana nana wi mo nam o tinno wodi tin ngari mandi woto jorngol sumoro te keccol nana dilli ni cowi hebi tode lehle tan jodi hucci te ma don non kanko gele ne bo wala lutade o rokki futan ko be orde o wi temede tati fetel be yobe do pelle tiide de do pellay becce de do pellay koyde ngunen bo joni hawdi gawya do suma wayano yilmere ni e faye makko cundi kajo ni jetti jungo ngone faye garbu pucci o manda arabe tan o ma jala fiande de ene kakka kankay cundi jogondir gir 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 lambe jundi jodi sheku tan lambe jundi yila hore mo barba sawa buwa yamba tan kula kujja anchumane kujja anchumane baban saydu anchumane saydu baban saydu man saydu baban lambe jundi mata yido ko wuddi hande wi wallahi o wi mo farba o wi namo enani cundi bi o wi mi nani o wi ko kala non futan ko be ko sali kono wallahi hande ay farba wi mo nam o wi hande gatte ngartare sip e be juda sindi mala samba cundi fiande de enem fiande ne de dewle wi jangina dupito tay bolene re bayne de sindi mala samba en lori soko nene narata kure de enem bayal makko no badi ni jangale makko fo chamo e leedi ha yoni fecere le rebe pellama cundi hettaaki don non welede wiibe e fuuta be mbi mo nam o wi hay so jangdi pellama den tawandi tayi joni de dattinen cundi ta gamaranke o mayi e keccini cundi ha ngi sindi mala samba ndara dene jaba wi nana ya fu fule ceema o wi on bi de aka jukuni ala sonna o wi hande de bonar sonde na ci wi aya fu fule ceema o wi on kele bana wa o wi on so tawi hare mon gasi gele ni minen kay min jogani gorko ko kure condi tay ala ko wa de mun koy hare men gasi o wi o wi o wi sindi mala samba o wi na wo fule ke fo kele bana aha aya fu fule ceema ambe na ci sadi o wi banam gorko wi on dado kanko no monara kajo ne wonde gaale jeetati ko jawli hen botal ne yarna toti ha bayno liw liwdi jaygo ko bitti gaawal ngal turki duumti fuuta boto kala ndari bangum bele di wi on ji o babaranke ne di ma haa daaro fo ndarta hoore mum gaawal ngal ne bitti ne duumto turki ngal ngi koy ne dawa wa nyaawda na dum fuuta naate la dalla jeerni ci ngol sa mbaraji o riwi be mayon kilo o mo tangili gaawal ngal ay goto yuwaani ha ko yo fodi tantalo cobo day o ndari bele e ci ndingo ndari debbo hono hono nana wi nana wi namu fula ci adde ci ka buri wi ya ni akara ci ko wi ma hawai aya ko ci ko karo kele de ni ka tambi karo kele ni ka donna ci ko am bi ci ko tinni ala sonna nana yi momi jadi di mari ko ci ci gardo fo ci vela ci lambe julu ya jara tan on turo ya bana galle mu hetta jabaade e be ngarta goto goto di do ha welede ari bajene amna dimangu welede sawndi lambe julbe tan lambe julbe dari wi fullo wi mo namu ya salaamu alaykum wi ma alaykum assalaam wi onon koy hande wona ni ngowno don artirde kon o wi lambe julbe min ngi ko min meedani yidi gila nyade min jibina gorko goto yi wi minen kala min gudundiri wi wona mi haala ni non jilaw don dawa wonno non futankobe kon yeddo o wi an welende kebbitida mbiida
sai odon dere am ko batti din so wona dina onon bayi kam ana haari mo wiya wi kaari duuro kaari hebbi ti wi yom barkin lambe julbe ga joni ko indi sai kumar wonem ko ni jeta haari hunde ar kaari bi kaari haldu mo wiya wi ko kala ni on fo son bayi jabon inni ko jomira ha so pamaran ko oni tuba yom tan taw o do ne wayi dina ko hankari non dum wonti jale de der shebbu nara de bum tamay dum rokam biyam ya harsindi mala samba jab dum medani yidi julbe ne doka kefere so wona on hankali dum wonti jale de waj dege kunu lambe julbe hen gorko goto ne mayno en acci debbo debbo ne hesni ko fati debbo alay fuci futa debbo hesni ma yalti yi hankali nam habe juuli be juuli be cilmini lambe julbe wi tabalde fiye tabalde ne fiya futa kala rendi wi be fuuta noddirno mi on ko jam nodda ni kam ken kaari o debbo on nodda joodi lambe juldu wi mbiyono mi debbo be mi debbo lambe juldu wima haadi jom galle makko Allah waɗi ruttima joomum kanko ko suka debbo ɓennani desal yo ƴeewe kono he fo mbo yiɗi kuma nema mbi debbo anan debbo wimi nani debbo wi mbiyanami lamɗe julde kala ko woni ɗo e rimɓe ko hay goto mi añani kono kala ko woni ɗo e rimɓe ko hay goto mi jarli ba tawiya ɓe mbakkili kala jiɗɗo humanede am sindigola samba nen ɗo hakkude ma e muɗum yonani kiɗo jeeɗiɗi sindigola samba juulata hoorata yiɗa juulowo yiɗa koorowo kala bakkiliɗo humanede am yo yawaro e sindigola samba so ɗum ala nangga sindigola samba adde ɗo tuuba siɗum ala yoɓe jaafumimi yaasi mamat mami abba joom galla mi wafani allah ba so ɗum artiwiti kette jiya futante turoy nofu bandu e min de ala ko fota nimi noon e dewgal sindigola samba on dakata ko maayɗo yanta e gorko mum he hankkadi baje enne ñumbo ɗum jooɗi ha hunde juuti hay goto jaha baaki tan welede hakki dari fiyande mum fetti woni lamde julɓe lamde julɓe wi nan oyi mbiyanami deppotoroɗo joni wona ƴamalo yiɗi ko ceyira kono wallami wondiri maggo allah min welede mi bakkilima e allah e nelaɗo allah mi bakkilima e cheikh tidiane tarif radiallahu anhu mi bakkilima e hammadoul gaali mi bakkilima e cheikh oumar mi bakkilima e ma an lamɓe julɓe mi wondiri maggo allah mi haɓoyata bamarankewo soko wari kam mi naata ali janna somi warimo o puɗaɗo naata jayge ɗon no nan kadi fuuta nangge jimore wallayi welede so yidde debbo duñima e ewo ɗo bamaran ñanden noon nde wriwaten an fo adi dobɓe ha yidde debbo duñima e o hankkadi baje enne ñoa lamɓe julɓe wimbo si welede welede wimo nam oya haali ko moƴƴi kono keɗanoɗami seeɗa min no mbiɗa wakkilo e allah e nelaɗo allah e cheikh tidiane e hammadoul gaali e cheikh oumar an welede paɓɓitanami balɗe tati mi naata kalwa ɓe mbele mbiɗa ñaago joomiraɗo allah walluma e bamaranke tawa tampinanima paɓɓitanam balɗe tati ɗo ba sulanci so ceerno noddi allah nootaki ɗum tawata andano allah noddirte lamɓe julɓe naati kalwa balɗe tati ene huccidi funnangene jogue crusene nodda ilallah wahidu ha allah tellini tabibe makko o wi joomiraɗo joom bawɗe wima lamɗo julɓe ko ñaaguiɗama ko o rokkima o wi mbiyanami joomiraɗo an tabibo mbiɗo ñaaguimo yalla wallumine sindigola samba yo wallumine sindigola samba ha nangge naata dine o wi joomiraɗo wima jaaɓi oyo wima subaka janggo yo kono fuutankoɓe daw sokoɓe dawi ɓe gaare wuuro sindigola samba en so condidi felli yo kamɓe fuutankoɓe ɓe doga ɓe naata e ladde ma wuuro ngo yalti tawa yaɓe ladde ɓe gona e fellodirde mum habrata sindigola samba wuuro ngo yanama ko debbo tawata omo ñoota leppi ma debbo ara wiyambo wuuro ngo yanama kala ko jogui ko waɗi wiite jamdi ko méchalal ngal o ñootirta ngal mbiya welede so sindigola samba yi yo biteɗo welede o fi ɗum hello ƴetta leppi ɗi haɓɓa e juuɗe mum ɓe gadda mboɗo seguɗo so allah jaaɓi o tuuba ɗonoono fini suba kanko lamɓe julɗo noddi welede ko haalani welede no ha gistataro o wayni pucciɗi kaɓɓa jaɓani wuuro sindigola samba en ɓe juɗodiri wuuro ngo condi kono fuuta o dogui naate ladde wuuro ngo yaltire e muɗum condi duki hakkude worɓe ha ñalawma ñemtini jamma tan ha debbo hakki tawi sindigola samba ne jooɗi ne ñoota leppi o wi e sindigola samba sindigola samba wi namuwi holko jooɗiɗa wuuro boni sindigola samba wi holko bonni wuuro ngo
oy bonni wuro ngoko ko nu lamde julbe nena yana wuro hene selle mata nanani pian do wallahi minani oy ko ko se gube ngari oy se gube nena bonna wuro ngoko nande bonde sindi ngoro samba jeji tiri woyde galle mu saxana wa gawal ma fuccu ma nyawdo kat ko jene do kanewel ni leppina yabani kunu ha gele de suuni mo daba mo yabani kunu wele de yabani tapti mo hello hakkilo ho ni dimen namo jalo Allah ya didi hande ko an Allah rokki o fodi leppi di wa habbe jumbo sindi ngoro samba o yoy futan ko be jumbo o yibe ko sen Allah tagi ballal ko ngaptani ce bucinde mala sambat e lippina kabba jungo mudum e tawde pucci haade jottiibe ngaddi mo yeesalam di julli laambe julli yamo sindi mala sambat tin mo juul soko neddo julli jango wallahi yehi laakara min tata nyaamata toon ko nyamri ani jannaaji yarata ko beeli kawsara sawa gorko goto ne jogi temedere debbo kala hen debbo mo mi jida tawa adato mudum ene dagani ma ko ni sindi mala samba juul ko juullo itti sindi mala samba yattese ete salli fiw ko sindi ngoda samba mata andata neddo ma ye kefera ko jangi tumti mudum ko jangi wuti mum ko jangi ko ni sindi ngoda samba juul sindi ngoda samba ya ayafa ka doro ete sira min mi hulani jangi balde ta dilam ci bena wajjo sindi ngoda samba ne ronkani andi lami julde meedani wajjaade neddo balde ta ci wona sindi ngoda samba hanka jaar futan ko be cakani lami julde ko ne hol ko wurti o do ko wurti lambe julde o to maraka yo hipsi o bondo ma Allah bonni haa jaban tuubde tan ha debbo onani gorko on nangama nen don debbo ari yotti ko nu lambe julde salmini be salmiti debbo wi mo lambe julde o wi mo naa o yi bamaranke mo nangudo do o ko jom galla min non bido juula bido horam bido hirde kono kanko jabata no rewde Allah ene dagani sa tawi debbo ene rewa Allah to gorko mum nangama ene dagani debbo rokkitede gorko mum waajo kamne jeewa sanene waawi nanude gorko mum diini be mbimbo wallaani tagi woy kabbitemo minne jeewa simida waawi waajaade e kabbiti sindi mo la samba tan delen nana nangi jumbo mu huccini galle baam jodi ha jammaari be naati hankadi nana huccite sindi mo la samba biya ko ana saayi a juulaani wonno wuro mon fofa an lutoto ada yana na ta juuli a yante diine be do fudan ko be wonbe do ma wuro bonne tawa tawa ko mabbe lutoma inde ma helak ko dum han ma rewde Allah ko naari nana ha hunde jito nana ko mbiida nana yi ko nanda ko dide yana na leydi mun fo an lutoto ko na wallahi sa tuubi a yante be do fudan ko be o wi mo e o wi kambe fo mabbe lutoma nyande wolde dal dum ne ngara ta wuro ta be bonni wuro bonande bonde o wi dum non ni jadi din nana nokku fo do nanni gorko mo ne lutoma ala ya dum o fuutil non sindi mo la samba tuubi rahman badi tuubi hankadi na ma haaji hankadi sindi ngoro samba yanke kunu laambe juul kono ko won de mabbe ko fotu yeyi ha jardugal arte makko ya ha wudo e der ladde fade jawlo jardugal mudum fiima ha hakkilu mu arta heba kunu jodo ko nibe ngore sindi ngoro samba andi nokku fodo do say ko martum non ko biim joodi don ebe banno bi yibe goto dum yite boyi jafuna boyi naabe ne mustina nangi on almudo ne bari dum jafuna fo murti hankadi yalti mi tutti jani don non minum lambe julbe ne wonno kunya kaari on moobi ko ni jombugunaade yaabani jafuna cierno goto ne wonno jongaata tini ede ngara kamne ko wali windi ayen feewi bi jongaata kono huni jombugunaade ngari yari hen kuru o fo daani jafuna bonni fuuta bonande bon hankadi jafuna murti don non minum lambe julbe windi batate lambe julbe ñor o binde batake ko dede ya andi jafuna fo murti min mi yanino e mabbe kono be buri kam doole be bonni kono am bonande bonde sa fa batti ngandi jafuna murti lambe jibe tabande jidi njay ne nyoro nyoro kala le erendi lambe julbe wi nyoro on ngari be bi min ngari o wi mi hebi do pataki iwrude jombuko minani jafuna murti jombuko naabe njanino e jafuna jafuna bonni jombuko bonande bonde ko ni gimo de noto den minamo tampi yindi bo lambe julbe sa dadima tan min dadima ko antam nangi dimari bagi en kabba nyoro kala rendi ko non kanko lambe julbe wi e nyoro be bi mo naam o mbiro ndara do fullo mo ne dabomi bone wayi ardade kono mo haminata jombu sala mi rewane wuro kono do dalmi fo mi walati ndi yam min jara min loto pucci jara to nyallumi fo mi nyallay ndiyam kala fullo bawdo dabade mi wondiri mangwalla mami dabu dum nyale malgi yawma haminana dum kawsara fullo goto kartanke ene jeya fo jarti fi yandi mudjil oy mo lambi julbu wi na oy mami dabama gila nyoro ha natin jombu dum ne do mbalda fo mi walli ndi nyoro kabba jabani jombu holto arbe hedde bangi marena o hebi tono jitti o nelo mun tata so ndiengel mun tata nyamere
jorin din kan ko ne kunu makko yo taw yam hedde maren na don non kunu jombu kala rendi hada taw imawni rado o yibe nawa yenen joni den bay habde jafuna o yeden bay habde jafuna sa Allah balli kono yana ne de dukuran ko be jafuna ndokata non non kan ko laabe jil o yimo yehi batama ta Alfa Ibrahim o ne baama ko pellino o yotto wi baba Alfa Ibrahim wi mo nam o yimi ngari nyaari yaawra nam mi sakarno bi da ko jafuna ko no jogori waati so tay mi felmo to godi ma to mi uddan mo lebbi je ko o yimo e laabe jil o yimo nam o mi taal dum de ko rokku de mi teddungal kono hunde fofu mi ne baama en de min ngando no ala an kono ha daru ki kam teddungal o ta Allah bonno teddungal jodo do joni joni jiya Alfa Ibrahim hocci kurus ko waktu beta be wonno Alfa Ibrahim salliji wadde hucci di funnaange joge jabe he jafunanke goto ni immino gorine temere leggal ngal hucci fo yalla tangal mo jano be non hocci bonngal tuggal demal gori hawnaati patam o dari demal ngal ibra Alfa Ibrahim ndari mo jali limbo e lande julli o wi na to jeya o ngo kaaw ko jeyda o wi jafun o hol tone jafuna o wi gori o wi namno bono gori heborto o wi gori kam min guddat dum wala min felmato keto yi kala mo filmi gori wanta felmo nam wudde lebbi jeba ma dole ma e pandita to wana dum dukuran fa ko jamaren o lande jibe li takarma ni ina ci petti jombu min guddi gori lebbi jeba neto nata ta neto yalta ta jay ngene sirina wuro ngone hubba kete laaji ni kuccina e wuro ne banna hankari jafu nan ko be kaadi dege sindi ngola samba ko simoto ko yalla suuren bone nafi yotti wi lambe julde o wi nam o wi bamaranke o de puubi kono labbi nan o wi ko no yombo simmo tan kanko lambe jiddo no di sindi ngola samba o sindi ngola samba wi nam o yare simmo o wi wallahi de simmo o yaltini jaddu kala yaltini simmi o wi nen lambe julde wi mo min noddi ma sharia Allah o wi mo lambe julde o wi mo nam o wi de nyaako ma do gidel gotul wi holngel o wi an hay sha nyaawde janguda li badu saka min bamaranke mo anda hay biyo kono minani mbodo wuro mo guddulen jamareji nen do ko lutotode alay aduna he bido nyaaji ma hakke den nyaawde accu ha nyaade uddi tal boy to tay mi dadi mi mayani tay di woto nyaawden hip sam tan adandi min mi hulani may o yimin ni jabani ma subhanallahi uddi tal boy nan hande mo faa ngani hilafa tan kadi bo mi dukuran ko be makki yimde ene barto en e jaynge he dukuran ko be kaawi don non gori eggi gori gori dilli ko laabe julbe dilli be kawu damal safa ko maayi do ni gura ujina re borko subhana hakune jafuna e fuuti soddi du biran kaayo bori hebo waanyo be ni cuba waanyo be jafuna kala ni cuba ne bara to sambu gori fo ko tata damal ko gotal ala bana ti damal ngal ni udda gori naabe ne joodi ngar tata baje en tolni fete laaje gudde en fella ko no laabe jul be gonni ko no bonante bon andi laami julde ne wonduno e macciɓe njayo so yehi ha wuro tantini ɓe ko ɓen kalanno tata wuro nde kono makko fuɗɗo naatde hol ɓen macciɓe oya wiyete ko baafi oya wiyete ko baafi dambele oya wiyete ko saykolo oya wiyete ko adsike oya wiyete ko juguma koni ɗon noon wi e baasi baasi wi naam oya noddu baasi dambele e saykolo e adsike juguma kole sara haade wara dokkon min damal fuutankoɓe tanti jaafuna bonni fuuta ɗon noon baasi andi jamdi ala ko waymu ko ngaari mo waranandi mole kewdi doole aɗa rippa teftere nde leydi omo waɗana leppiɗiɗi haarire lefol fo nde soada jiyaɗe tat aɗana wonde jammere boobo yande molanade mole ɓeya macciɓe nayo giwrat bange kanko baasi goto iwrat bange nde ɓe liɓata bange maɓɓe tawa kanko soppi bange makko yani tanɓe mbimo e baasi joni koye mbaɗen feere kelen tata gori baasi girbani tata gori rippi teftere nde leydi ɓe mbiyamo e kamale ñuma o rippa teftere nde leydi kanko baasi oye warti billahi kasi billahi ɓe mbiya ko e wara bambaroji ma tata gori duleydi condi caggi tombo condi ndine fukkoyamo joni ma yon métre uji nogasi joyi hatto ka ɗo yaman tata condi dukkuran koɓe wiyamo sagget laabi kadi baasi ne girbano tata gori omo rokki dagge damal ɗon noon yeccite lamɗo julɓe wi e lamɗo julɓe lamɗo julɓe wi nam koye ɓerdamene suusi fandamene tiiɗi kono andu koye dukkuran koɓe ne kewi doole condi haɗi kam yettade tata gori sakami hela ɗum ɗon noon sindi gola samba hafti dari o wimo e lamɗo julɓe o wimo nam o wi laddal men timmi waadu o yonti ko joni jiya gollam ñande tubanmi sebu nana winomi somi tuubimi yante moon mami yiiɗo worɓe lutotoɓemi min gorko lutotoɓemi ala keesi leydi joni mi hela tata gori ɗon noon wi o wi ƴewanami yimɓe worɓe joyoɓe kooliɗa ɓene mbawi lowde setelaji ne tottami hami duppa goli joni joni so jangge woni nder wuro yimɓe gonata nder wuro joni joni mi duppa cuuɗɗi wuro ngo suma golinaɓe jalta keɓodirene mumen bowa
oyre e fuuta holmi hole modon takini do mon la wala ndido mbaru di balori baleri hande ci jurni mo den sawdo ngel shogi donde fiande mo dilli ni ngo oyre aha e fuuta holi bakki do hande la wande o do bamaranke balejo chondi ha tupana en gori ha keden tamal toro do ni shireb asbi min idi oyre aha fuuta holi bakki do la wande o do sindi wala samba ha tupana en gori ha keden tamal ardon hama chelu wi mo min tati ali buri ngayi wi min bonay te min nay wi a washindi mara samba adani sukare yaadi waji biti gaagaal na biti gaagaal na o lelele do wona yaru salu giro giro ni be mbimo sindi mara samba holko duni kadete do lelate ne tallo o wi baati wi chondi dina heewi dole chondi kay waawi ko libbe ne ko na waawa rek min no fukuni ko ni tallo to nam yotto takagu waji ne tallo e be kuccine mo chondi dum kure de ene bayna makko na baari ni haa sawdi tata goro wi mo tan joobi dow tata ni ci laam djubo wi laam djubo wi mo na moy wallahi ni wala wala djikko no mi di suusi djaygo han ka do djikiri woro ngo suudu suudu goyi suni bu han ka di djaygene der djaygene bawal djukuram ko be djiton fu futan ko be djegi gabe kawdo damal tata do chondi woné dugde maay benen leno la ka ko chindi mala samba to dari dow tata to chondi dina waye makko to no lelo ndu djaygini de ko shifto yi jardu galgal har gorki mo ton fiande tot taro jawli stupo mudo mo sukke jardu galo woné jaawi de bajone bi ci fete doni hoyi gane kanko lambi djulbe mo ndara chindi mala samba tan mo jaawi ni ten wuyi be gore fuuta de ndi mo na moy holi ndi do mbaro di baleri ngojaaji hadde jaawmi ci me dow tata boy de ndi ko o woni chindi mala samba min minako o mo simmo wuyi est ce chindi mala samba chimim o do de mi dal djidimi chimim ha nyade mal gi yawma ndenday sayku mar min gulli to amadou gali wulli to cheikh tidiane wulli tano min mohammed bun abdullah bun abdul malik wulli to jomi da do yalla ya ko ngo batti ci mew mi dal di moy ci mew ko ha nyade mal gi yawma on wi te chindi mo do sam wallahi tan ni worbe kala ko di koy jam gonde an barka cheidi jam barko sarado mo wana fondo wana fondo.